Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, duwano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaaba e makko. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko mi woni e yewde ɗo kon. Bismillahi rahmani rahim. Hari appel ji ɗin kupi ɗum on, inchallah. Hara yewtere nde mi woni e yewde ɗo nden, na yewtere juutunde, kono ko yewtere hulɓininde. Tawata miɗo ɓuri e fellitude, jama buy hino wadde, kono ɓe annda danger ko woni e muɗum ko. Ɗum ɗon ko honɗum woni ɗum? Ko fattingol ɓiɗɗo mum. Ko honno goɗɗo fattinirta ɓiɗɗo mum e nder ɗe leyɗe ɗe wonɗen ɗo? Nde yewtere ɗo hara ko nde ɓurata concernude ko enen wonɓe Occident ga ɓen, Europe haa Amérique. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo mokobaaɓe Fuuta Jaloo, waliyaaɓe, cernooɓe, karamokooɓe, mawɓe hulooɓe Allah, yo ɓe mooɓondir, huma dewgal e hoore deftere Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ka suudu Allah, ngal dewgal ngal hume, immoɗaa ara Europe, an o gorko. Yeggita a wuuri seeɗa, a maayay pooma. Yeggita sa heɓi jawdi a maayay. Yeggita sa heɓaari jawdi a maayay. Tawta ko ya fattin ɓiɗɗo ma on. Ara ɗo fii tun, wata laamu anndu, fii ya heɓu mbuuɗi buy, ɓe lanndo ma an o debbo ko honɗum ma, inna o ko njaatigiijo. Boobo jibinee ɗo, hara a suusataa yahude inna o ko ɓiɗɗo am. Kulol fii wata ɓe ƴattu ballal ko ɓe wallitoto ma. Ɗum no hulɓinii, hino yurmi. A yeggiti Allah subhanahu wa ta'ala ko maaki, ko daali, ko "Ud'uuhum li aabaa'ihim." Noddiree ɓiɓɓe ɓen baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Si tawi goɗɗo heɓii ɗo boobo, ɓe lanndoo neeneejo on, o waɗɗo jilbaab, waɗɗo conci timmuɗi, conci l'Islam, suura on hino laba, mbaadi ndin hino foti. Ko hombo woni ben o? O sonnaajo ɗo uddita hunduko muɗum, inna ko kele an, ko njaatigiijo an woni ko heɓini lan o. Hara himo anndi pellet ko moodi makko. Ɗum ɗo fof fii kaydi, maa fii honɗum, maa fii mbuuɗi. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonaa kaydi ndi woni saabiwal aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonaa o euro maa dollar woni saabiwal aljanna. Ko kulol Allah subhanahu wa ta'ala, kalimatu la ilaha illa Allah, ko ɗum woni saabiwal aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, ya heɓu ɗo ɓiɗɗo, hara o suusataa ƴettude yettoore ma. Heɓa ɗo ɓiɗɗo, o ɓiɗɗo ma suusataa nootaade innde ma. Heɓa ɗo ɓiɗɗo, hara o ɓiɗɗo ko nodditirte ko neene mum. Heɓa ɗo ɓiɗɗo, laamu ngun a suusataa daraade yeeso laamu ngun inna o ko ɓiɗɗo ma. Fii a hewtii Europe, fii no heɓira mbuuɗi. Kon ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe e baabiraaɓe, ɓeyden kulol Allah. Miɗo anndi koye buy ko woni e waɗirde ko sabu haray anngal anndugol. Ko goɗɗo lanndi lanndal ngal, ko ɗum waɗi si miɗo feƴƴinde ngal. Haray ko gunndooji, kono fii yo fof waawi naftorde, ko ɗum mi feƴƴinirani ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, hino harmi. Ta daro inna ɓiɗɗo ma, hina ɓiɗɗo ma. Ta sonnaajo, waɗɗo conci l'Islam, julɗo ɓii julɗo, daro inna ko njaatigi mum woni ko heɓini ɗum. Haray ɗa anndi pellet ko moodi ma. Yo mi waɗu kufune an, mi accita waare an, mi waɗa conci an, conci l'Islam, kaftaane haa ley, mi ƴetta o sonnaajo an, mo waɗi jilbaab, himo muuri, himo teggi haa moƴƴi, mi immo mi yaha yeeso laamu. Ɓe lanndo ma ko honno ma ni, inna o ko copain an, oɗa kayna ko copine an ni. He, mi yiti ɗin konnguɗi ɗon. A yeggiti Allah no daali, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kala konngol wowlaangol ɗon, pellet winndete kadi. Kono ɗum ɗo fof waɗirana, haray ko fii tun no wuurire. Kono est-ce que a heɓii kadi ka maaya? No gasa a heɓii ka wuura, kono ka maayetee kon haray heɓaaki. Wattanen hakkille ɗum ɗon. Si wonoyi ɗo jooni haa o ɓiɗɗo ƴettii innde baaba neeneejo on. Si tawi ko neeneejo on adii mayde, an baabaajo on a suusataa yaade ka laamu inna o ko ɓiɗɗo an ni. Fewndo neeneejo on wuuri a huli yaade qirrito yeeso laamu ngun. Neɗɗo mo wonaa julɗo ka laamu, kefeero geddo Allah, mo anndaa Allah, anndaa annabiijo Allah. A hulii on ɗon, kono a suusii Allahu subhanahu wa ta'ala. Oɗo, o lanndo ma inna o dey tigi tigi on ko jaatigi an ni. Haray no hulɓini. Si ɓe jattay kaydi ma, yo ɓe jattu kaydi ma. Si ɓe kupay ballal ma ngal, yo ɓe kuppu ballal ma ngal. Kono innu o ko ɓiɗɗo an. No woodi buy lamɓe, e marɓe, e mawɓe, e karamokooɓe, faalaaɓe heɓugol ɓiɗɗo hara Allah okkoraali ɓe. An non heɓa haa gayna ƴetta hayka, fattina ɓiɗɗo ma. Si o ɓiɗɗo ma njanɗoyi e ɓiɓɓe ɓe heɓuɗa Afrik, ɓe anndu o ɓiɗɗo ma ɗa o ronataama ka laamu ɗo. Si o kadi lanndoyike jooni, nenejo no yetta Ba, an baabaajo on ɗa yetta Jallo, ma Bari, ma Sow, ma Balde. O ndaara yo tawa kanko e nene gootoɓe makko ɓen, hina ɓe yettoore wootere. So inni baaba, ko fii honɗum an ko yettanteɗa ko Ba, min ko Jallo? Baabiraawo tedduɗo, ko honɗum innata o ɓiɗɗo ma? Ko honɗum innata o? Si wonoyi haa o njanɗiile, o yi'i ɗum ɗo, ko honɗum innata o? Tawata ɓe ɓiɓɓe ɗa, hiɗa jaɓi ko ɓiɓɓe. Ɓeeɗa noon yeeso laamu ngu, paykun ko yi'ay ka kaydiiji, no windi ton ko père inconnu, baaba mum anndaaka. Ko woni fattinaama. Ene, o ɓiɗɗo ɗo, oɗo waawete nafoyde, so humpitoyike ɗum ɗo, ɗa tawi pas fattinimo. Haɗi ɓeyden kulol Allah, tertoɗen piiji. Neɗɗo yo gomɗin piiji ɗiɗi, ko Allah windan ma kon, mayde ma nden nde woopataama. Si fuu moɓondiri fii wargol ma, si balɗe ma lannaari a maayata. Anndu hunde wootere arsike ma on, ko Allah winduno kon, on ɗon kadi o woopataama. A maayata hara arsike ma on hino lutti. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko hunde hulɓininde, ko hunde hawninde. Joni sen ndaari 80% ko non wuurira. Ko ɓuri yurmude kon fuu, ko ɓuri yurminede. No woodi ƴettayɓe ɓeyguli mon adda ɗo hara ko regroupement addiri ɓe. Ɓe inna fii joni yen heɓu mbuuɗi seeɗa. Mayin ka laamu seedoyen ton. Seeden ton hannde kadi wonira feere mi wona feere. Hannde ka fii mo be men yo heɓu seeɗa. Ii, ɗo waawi waɗoyde adresse. Seedon non helon dewgal ngal few. Dewgal l'islam ngal Allah waɗi barki e muɗum. Kon ɗum wiyoyta Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray hino hulɓini musidɓe julɓe tedduɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala wonɓe muɓɓe fof yo Allah yaltin ɓe muɗum. Haray non koko hulɓini moƴƴa moƴƴa. Hiɗen ƴettiri ɗum ɗon sama kala, kono huwa indallahi azim. Ɗum ka Allah haray ko hunde mawnunde non. Wattanen hakkille muɗum moƴƴa. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on yaafo. Kala wannoɗo ɗum ɗo hara anda. Kala wannoɗo kadi hara hino andi. Mi toriki Allah yo Allah yaltin mo e muɗum. Yo Allah okku mo kulol Allah, okka mo yondinaare. O waawa wondude e ɓeyngu makko, e moodi makko, e ɓiɓɓe ɓen. Hay si tawi ko woni e heɓaade kon hino fanɗi, yo Allah waɗu barki e ɗum ɗon. Yo Allah okku en ko wiyetee ko yondinaare e kulol Allah, kene e gundo. Mi torki Rabbul Ibadi kadi, kala feƴƴinoɗo nde yewtere ɗo kadi, o feƴƴiniri nde sabi Allah. Yo Allah waɗa ko mandake o makko moƴƴal. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mi toriki Allah Rabbul Ibadi on, yo Allah moƴƴinan en ka meɗen leydi Lagine. Fii on ɗon ɗi probléme ji ɗo fuu, ko tawata kon ton moƴƴaari. Si on moƴƴino no haray non hewtoyino, yo Allah moƴƴinan en ɗo, moƴƴinana en ka meɗen, waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin kadi, danda en kambaaji, e kataaji, e kasaraaji ko woni e muɗum.